da haguel fuɗɗi hablede ɓooyi ne wani ɗi lebbi tati koye golle wona feno turi fittude moƴƴinde nokkuji ɗi e yimɓe sodde marchandise uji heblade banque e banque keɓugal jonnon ko hande Dakar foti joɗade hande ete ko kikiɗe caggal tisbare juulama ha gassi ko nden ndeɗe ñawore ari wadde mbiyata to banque fittane fotani wonde saabu ko notiɓe guilɗo immiɗo ha caggal leydi jiiɗa saabu mi yiiɗa immi France mi yiiɗa immorɓe Amérique immori banque ji foof jiiɗa ko immiɗo e nder leydi he kam haaltake guine en guiɓe sawe Conakry ko ar ɗon heewi teeb immi Mali foof gaari ha gassi sino hanki heccanki wonno ɓen fof tintine guilla wonde hayri wadde joom en kayitade kono ƴimɓe gaari ha gassi te ɓuurete ko nan Dakar o jooɗi Dakar degre wi teeb eyyi kono donno ko ɓe jiyata tan ko Allah ɓe jaɓat ko Allah ko kadi hujja gaddaɗo ko hujja soko Allah laftuɗo so tawi rafi daaɓo ene woodi aduna foof ne huuli rafi o yimɓe fof ne kaala leyɗe jarɗe yeeso ɗe foof en tampi hen yo aldande hono rafi sewi feeñi nokkuji mbaɗinani bomaɗe mawde waɗat sona Allah ɓuuri rende eɗen jorti noon eɗen moƴƴini jikke Allah halkata ko foti ni taw ari ko rewɗe ɗum Allah watta ɗum min e yiyandam min raɓɓere so gaccudi Dakar o waɗi ne wawno ɗum won sababu rafi o hayta arde e nder Afrique fof e nder julɓe fof walla ni aduna fof o darta ne wawno saabu ne Allah ko jaɓoto dowuji te sikki ala yimɓe so nani duwata ko way noon yo Allah dartin ne wawno Allah e moƴƴirum jaabo e kono fof e wade noon ko Allah suuɓi ko ɓuuri moƴƴude noon julɗo yiira ewa sa ƴeewi to banggue neɗɗo ko ɓolal mbiyata ko ene satti fotani wonde nodda yimɓe ñande naggam eɗen mbaɗa naggam yimɓe foof noto gaara ha jetto mbiyaɓe ala en kayri kono so tawi loroji ɗiɗi gardi ƴeeta ko ɓurɗo samorde o jana e on goppa ɓurɗo Mamadou o tawde hay laamu leydi e foof wini huuli ɗum ɗo so waɗama ma jibin boneji mbaɗirɗa ni hay sinno aɗa yenana an ɗo jibinta hay hunde il faut aɗa sago ndentoɗa Allah e ko feeñiri ko wadde ko yimɓe foof mbi ko anne mbiya ɗum ɗacca ko woni ko wiyata masala hoore ma ko ƴeewa masala ha yimɓe foof o ndentoɗa ɗum saabi so ceerno en ƴetti décision mbaɗirɗa ni eɗen paama toon ɗum ɗon koye yiyande alliyankore won ɗon kadi e ƴewde yimɓe foof ko jii ko neɗɗo wiyata kañum goto ne serdo yimɓe foof ete ɓe mbi ko danger tawde ko noon enen ko jeeɗen ko so ƴeeɗama yimɓe foof ko jeeyi ko yimɓe foof jeeyi ko yo ɓurtidde en kañum tan ko jeeɗen ko wadde joomumen jaafo gueɗal mum e ngal gaccan yimɓe foof ko ndendi ko beela e moƴƴere Allah ne wawi ewa so hoddama ɗum jogoto kewde kam hayta waɗɗirde on banggue alors ceerno pellital ngal ƴettama ko pellital bangal fayida hande holɗum mbawɗa wiide almuɓeɓe haali joni joni ɓe immi ko caggal leydi ɓe gimmi ko leyɗele taariɗen ɗe ɓeeɗa ko laamoto leydi Sénégal wuuro ngo heewi Dakar Madina Gounass heewi hande holɗum mbiyata ɓen ɗon hodde mabɓe heddadeɓe ɗo walla holnoon ɓe poti rewirde hay ceerno wi so tawi Dakar o jooɗaki goto men kala ko fonno ko wadde ma Allah subahanahu wa taala rutte ɗum eyyi ko ɓuuri welde hen o wi kanko ceerno goto foof fannode ko ma Allah lumtin malayka daranama toon ko ponɗa wadde toon salatu fati ko ponɗa julde toon wasifaji ponɗa wadde toon wurdiji ponɗa wadde toon foof malayka lumtinte adda waɗanma ɗum foof baraji ɗi ko an jeeyi deke ko dañal ha heewi tawa tampere ala hen haydara heddi mbiyan bandiraɓe foof ko mbiyami hoorema ko tan mi andi ne wawi to musiri kam ni musino goto foof surtout arɓe foof kono noon so miijima no musiri kam ni ceerno ɗum ɓurata musde kono omo jaaɓi saabu omo ɗofti Allah omo weltani Allah omo weela Allah min ne mi eto wade noon so nokki welede Allah kam mi ara ha e jabde Allah kam yo Allah tan nokkude welede no ñimi ko welede mi weele ko Allah waɗi ko no Allah waɗiri ni weela kam hawrde kam mi ñaago Allah ɓuura muɗum Allah jogui ɓuuri ha kewi eyyi somi rokki ɗum kam mi ara ha e jabde Allah kam ɗum ɗo golle Allah mi jaaɓi golle Allah alhamdulillah rabbil alamin Allah jarama no mbiyami hoorem ni noon no mbiyami goto foof ko mbagginta bandiraɓe ko fayi e rafi o rafi covid 19 o biyaɗo covid 19 biyaɗo o haalaji ne kewi hen
noy waade fof kam ne annda kam ko jarabi mo ganduɗa aduna fof ne qirri hande hay organisme OMS ne qirri won ɗum ɗo ko jarabi aduna o fof ko ɗum épidémie mo ganduɗa aduna o fof hande ene dañi hen caɗele eywa ɓe kalten ko neɗɗo teppoti laaɓal ɗum tan ɓe kalten e teppoti laaɓal e gueɗe mbaɗno eyyi kono haqiqa o aduna hande o ko neɗɗo renadina mum tan to ganduɗa fof wondi Allah tan salligue ma timmuɗo toujours aɗa wondi hen ne ha neɗɗo so wondi e salligue refre yawata laaɓde ɗum eyyi saabu ko ɗaɓɓete laaɓa ko foof salligue laɓɓino foof yeeso ma no wari hindere ma no wari hunuko ma no wari guite ma eywa juuɗe ma koyɗe ma hoore ma ko feeñi bolo ko foof salligue laɓɓino ha laaɓa tan kadi salligue ne haala wonde kala gonduɗo e salligue rafi raɓata ɗum ene haala ene jotta kadi ko noon woodi wadde joom tinno e ɗum koddi ko tinno e hoore mum tinno e diine mum gasi amma hol daɓete ɗum ko Allah andi kadi ñagal Allah Allah wi hen rafi o so tawi Allah addirno ɗum ko jarabi ko Allah tan addi jarabi mbo addi yettoto mbo haaji yetto foof ala ko goɗɗo wawi hen mbo haaji daɗa fof daɗa mbo haajani daɗa fof heddo hen ñawre makko nen tan yahata so tawi ko wona kanko wona ñawre makko tan kanko Allah sabu Allah kadi eɗen gandi Allah ne adda hunde taw kañum tan addi gonga kono yimɓe mbaɗa sababu o jaɓa sababu o wona so tawi sababu mbaɗaɗo noon nanɗo jooɗi ne ari lora yimɓe e dow tan meere moƴƴelde yidde tekkinde lañde tekkinde banggue mum tan Allah ɓuuri andude so ɗum won toon yo Allah duncu Allah rena jeeya mum Allah ɓuuri andude jeeya mum ɓuuri yurmade jeeya muɗum Allah rena jeeya mum dan ɗum e ɗin musibbaji eyyi amma so Allah addi tan e ñawre mum ko nunɗal makko foti noon tawata yimɓe kaani waɗede noon sikki ala hen tawata yimɓe kandi sabu yimɓe kanda waɗde watta subahana wa taala eyyi kono yimɓe fof noon hayso yimɓe kandi e waɗede noon en ñagoto Allah kam newuya e ɓuural e ndenka wonande dendagal julɗo to wawi wonde aduna he foof e kala mbo ñawani e moƴƴere makko nde noon ɗum tan woni haala meɗen alhamdulillah rabbil alamin